Ɓuri famde asiyo o ko gilli. Asiyo o ko gilli. Gilli yahata ko haaju muɗum. Avant kam yaade Côte d'Ivoire, mi jamani dow bi Baba Dia o, Baba Dia. Est-ce que a yettini? Han? Non. Mi yettini ɓinngel makko o, o ummi France, wona ko France ummi. No wiyete kadi? Moussa Diallo ummi ko Amérique, Amérique Moussa Diallo. Dieynaba Diaw mbiyata. Mbiɗa anndi ko Dieynaba Diaw mbiyata. Eyyi. Dieynaba Diaw. Gasi. Kono jimmi wiɗam, Yero, jimmi ko mbajoɗa joom suudu ma o. No waɗata ni feewaani. Aan a addi huunde, yimɓe ne kaala e wuro. Jogo, yo jogo miijo moƴƴo. Jogoɗaa mo, neha mo needi moƴƴiri. Neɗɗo haɗa waawi resde debbo, taw jogo needi bonndi, ngatta, mbatta mo e needi ma. Caggal o an, o, bamma nena haalna mo needi mooɗon, walla ne haalna mo needi meɗen. No yarata wuro heen yooɗaani. Comment? Ko hannde a ñande nde potɗen, ñande ngarton nde, premier jour mooɗon. On njetti tan, fawani balɗe ɗiɗi potti makko laawol. Omo waɗi tuubi mbima way kono baagal ni. Wutte o way kono Fabian, jigora ɓurde wutte baaɗo Fabian. Non, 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 non. Ɗum ɗon yooɗaani. Ɗum Siidi, ɗum yooɗaani. Ɗum yiɗi haalande ma. Mbaɗa yaani hoore nde suudu mo wanno. Ɗum woni ko yooɗaani. Neɗɗo dal, neɗɗo dal. Min kaalnete. Ala, aɗa waawi fottude e huunde laawol. Aɗa waawi fottude e neɗɗo bonɗo. Ha, bonna mo. Te aɗa yiɗi ɗum. Min nganndi aɗa yiɗi ɗum. Wona mbiɗa ko gilli. E Oumar, ɗum waawi fottude neɗɗo goɗɗo bonna mo. Mi wattan ma heen. O ñallata ko yaade e ladde. O anndaa ngooroondi, o anndaa mbaroodi, o anndaa yaare, o anndaa hoowndere, o anndaa hay ngel ngeƴƴu o anndaa. Hay ngel ngeƴƴu o anndaa. Ngel ƴeew. Saɗa waawi mbaajoɗaa mo. Ɓuri famɗude ƴeew, kamɓe soofe makko. O boni. O boni. Ɗum fof, ɗum fof koko haalante ko seesa, seesa. To woni jooni? Omon defa ataay. Mi wii mo on ngari. Ya nganndi ka Samori, o watti defde ataay. O watti defde ataay. Hannde jara mettuɗo. Hannde watti defde ataay. En tout cas, ngannde ko l'amour. Yidde yahata ko haaju muɗum. Wallahi boy, nde njahmi Côte d'Ivoire, dañmi caɗeele. Hay to ngonmi, crédit o marsaani. Nde o yiɗi kam, omo jogii kaalis to njiiɗaami to, omo jogii kaalis. Min kanko tatatanmi kaalis. Kanko nanguno ɗum tagi ko dañnoomi Côte d'Ivoire ko mbaɗmi ɗum e makko. Yero, minen sa haali ɗum mbiyata jiɗirɗa mo intérêt, ha. Wona intérêt, a faamaani. A itti mo Côte d'Ivoire, mbiɗa mo jogii kaalis, a itti mo Côte d'Ivoire, a addi mo ɗo, fewnum ha feewa. Caggal an o itti, o fewnima. Kanko ittuma Côte d'Ivoire, o fewnu geɗe ma ha peewi. Sa addi mo ɗo, fewnu. Mi haalnani mo haala kaalis o, kalantumami, ne ngonmi toon ne dañmi caɗeele. Hay ndonkumi ko yoɓmi location am. Ndonku, heɗo mi tan, ndonku, jiɗɗo mo waɗantuma noon, ou bien jiɗɗo mo waɗantuma ɗum. Min an ko namdoma, caɗeele, sofi caɗeele ma de, jooni omo jogii caɗeele kam. Omo jogii haalis. An ko holko ngadduɗon? Haalis o to woni? Min ko sa comci ngadduɗon? Robboji ɓoli ene wonde tan tuubeji mbaɗe jooni, onon ko ndesɗon ko, est-ce que kañum ɓuri ko ndesmi ko? Ala, minen rewɓe fadde ko. Wona goonga. Wallahi rewɓe. Billahi wona goonga. Debbo mo jogii mo. Wona goonga. Faɗɗi debbo ma. Wona goonga. Debbo mo jogii o faɗɗi debbo ma. Faɗɗi debbo ma. Ummoɗon. An neɗɗo, an, ƴiƴam kullon jiide, ƴiƴam kullon jiide, ƴiƴam ivoirien. Wona gootum. Ihi. Foftini yimɓe. Mbimi, jeew, haala ka. So min ngari, ƴiƴam pullo wawa, wawa mbaɗe maslaha tan, moni ara fof, so ari, il faut ko jeewe. Mon amour. Eh, mon amour. Vous êtes là? Ah, Oumar. J'ai amené le thé. Ouais. Aujourd'hui, c'est elle qui a préparé le thé. Ah, ça, c'est du bon thé, de. Attends, attends. Il faut voir, hein. A yii de, o waɗi, o juri ɗum ha. Ah, attends, je vais voir. Si mon thé là, c'est bon là, c'est moi qui va boire d'abord. Mais minen jooni, sinno ko fulɓe min mbiyata ko Fodou Kaŋŋe Mariama, an mi wiima Fodou Kaŋŋe Mariama. Passe les uns. Ɗum hawnaki. Passe les uns avant les femmes. les hommes. Ko ɗum jeyi haalde. Passe les hommes d'abord. Neɗɗo hay hade gorko, hade debbo yarde, gorko yara. Je bois, non? Joni ka pul. Eyyi, oui. Ko coyɗo walla? Hol ɗum? Ƴuufi tan. Ah. Je donne verre. Lui, il faut pas boire, non? Aɗa yiyani ko ɓuuɓi. Il faut parler français, vous aussi. Minen ɗo, femme ici, ya femme de ici, Fouta. Gorko ardoto yarde debbo. Non, femme hammi quoi. Ii, ko hammi femme kadi. Femme, so wonaa on tiiɗi hoore quoi. Femme ne tiiɗi hoore. Femme alaa ko mbiyata ne tiiɗi hoore, so heɓiima ɗoon noon, Mouhamadou, a waɗat feere ndesa. Voilà, a waɗat feere ndesa. Wonaa minen mo mi res Charlie. Mi res mo. Holi on? Charlie. Eyi, so ari o defan ma haako, hay sa yiɗi kaccaare ni. Charlie anndaa haako, waawaa haako. Kanko anndaa ɗum, anndi pizza en, beef steak, fried chicken. Ɗon no mbaɗen hewɓe. So wonaa après, mi jannginam. Ah, jooni noon nde ngannduɗaa noon Charlie waawaa defde haako. Waawi ko mi anndaa ko beefsteak, mi anndaa ko annoo ma ƴeewde ɗo e wuro he. Cukalel tokosel taw ko haa pula. Bannde ndesa ɗum, defan ma haako. Min kam mbiɗa waawi defande hooram haako. Ɗum ɗo. Mais ɗo en cikkanum so mi arii ɗo, eyi, Fuuta ngonɗen, haako en, lacciri en, ɗum kam ma wata problème. Mataw lacciri wonaa haako. Ɗum taki mbiimaami a ardaani. Minen dal min ngottaaki haako Mouhamadou, ko raɓɓiɗe haala ko. Eyi. Alaa fof galle mo natta ɗo tawa toon haako ñalawma, alaa. Yaa suudu. Salmina ɓe. A yii galle Samba en ma tawa toon haako. Ko mbiimaami a ardaani ko, ɗum gasa iwata a ardaani an. Meɗi yiide haako bottaari onon bannda men. Mouhamadou ne selli. De, min mi naji. No mbiɗa wonki ma tan, wonki mi anndaa ko Sarli wiyetee mi anndaa. Jooni kay yo Sarli arde famma haa. Jooni kay nan ɗoon. Tawi galle Samba en ma taw toon haako oɗo heure. Jaañde malaande. Nane mbiɗo ma mi yaa res Haalpulaar a sali. Mbiɗa ko tuubaak. Tuubaak na waawi juutde programme tan jogoo tan. Ɗum ɗo haa ɓura ɓiɗɗo pullo. Tuubaak e pullo aɗa waawi nawde ɗum. Gila aduna diida haa jooni. Fotata haa abadan dayman. Ɓe mbaawa fotde, oto fonndu ko fotaani. Jooni kay nan ɗoon, haako ñalawma, ɗum kam yo dokko, sabu a ardaani. An siwa aɗa totta min, aɗa min. Faamaani tan boy. Ɗum ko firti? O faamaani. Qu'est-ce qu'il dit? Il dit que ici, dans notre coutume, quand les dames préparent les thés, avant qu'ils se boivent, ils donnent les hommes, les hommes boivent et après ils boivent quoi. Hakkille o ko yeeso, yeeso o ko hakkille o. Wiima ko, c'est vrai. O haala ma ko goonga, a jogoto hakkille, an a alaa hakkille. Toi, ton ami là, j'ai remarqué quand tu parles toujours avec moi, il fait comme ça, comme ça. On dirait quelqu'un qui va enlever mes yeux là. Toi, tu arraches mes yeux comme ça là. Eh. Non, non, oto joofo ɓoy, nanngu junngo ma ngo noon. Toi, tu as des amis bizarres, bizarres comme ça. Non, het, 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 ay ɗo. Jooni siw. Siw. Donne, donne. Siw, gadda min yara. Ibo yarde. Weru boom yarana hay ni. Ko seeɗa koy, kono wonaa ni ngam jogiɗaa de. Yara tan boy. Minen min nganndi debbo jogo, debbo gaɓɗo o waɗata ko ara e kaasa heewa. Ɗum ɗo kala nde joomum waɗi ni moƴƴaani. Ça, c'est thé, oh. Ça, c'est thé. Ça, c'est thé. Ça, c'est thé. C'est pas riz, c'est pas Ko reedu walla mbi, min wona ɗum hay ni. Affaire ƴuufi. Toi, tes invités là, c'est pas bon de. Oumar. Won neɗɗo waay. Nda, ɗum de welaani ni. Tes invités bizarres, bizarres comme ça. Avec cette chaleur-là, si quelqu'un vous fait quelque chose là dans la cuisine, il faut dire merci. A waɗani atay fuutankooɓe. Atay fuutankooɓe waɗa ko nana. Min mbiya, ala weli boy, ala weli, ala weli, a feni weli, ala weli, weli ha ma i. O way kono sabi sukaram wiya welani wawa wadde ko weli. Ils ont dit que tu as préparé, ils ont dit que tu as préparé un bon thé, tu es en train d'adopter dans la coutume de la thé. O wiyani noon, o wiyani noon de, o wima ko welani. Voilà, welani. Lui là, je ne sais pas quoi de, il faut changer d'amis comme ça de. Minen. Boy, mbaɗe ko mbimi on ko jawtiden e makko quoi. Ko min dendiraaɓe. Ɗo ko min dendiraaɓe. Eyi, jaltuɗon comme ça o annda so min tikkondiri o faama. Minen, o ko so, min ko mbo, ko min dendiraaɓe. O ko si, o ko so. Il faut min tooñondira, min pijja, min njalta, minen ɗo, min nganndi ɗo ko dendiraagu. Aɗa njanondiren ken dendiraaɓe, ko ɗum woni ɗo. Il dit que ici, nous, si tu vois, on est comme ça, On se parle de tout et de rien. Il y a la cuisine, il y a la cousinage à la plaisanterie. Voilà. Le cousinage à la plaisanterie, par exemple, lui, son prénom, c'est Mbo. Moi aussi, mon prénom, c'est Sow. On est des cousinages à la plaisanterie. Il peut dire n'importe quoi, même m'insulter et dire-moi des choses bizarres. Et après, ça passe. Moi aussi, contrairement, je peux lui dire ça, tout ce que je veux, je peux même insulter ses parents et ça passe. Et raison pour laquelle on peut se dire tout et on se bagarre pas. Voilà. Ça, c'est entre vous. Mais est-ce que moi, qu'est-ce que moi je vais avoir là-dedans, là, là, là? Moi, là, moi, là. Parce que tu es ma femme. Moi, c'est Assimi Fanta Diallo. Aɗa mi musimi. Aɗa mi musimi. Geɗel gootel musimi Sidi. Oɗo gila ari ɗo haa jooni, hay jam ñalli o waawaa wiide. Waɗaani essayé nande pulaar. Hol dalil ɗum, hol dalil ɗum? Jannga pulaar, pulaar. Yo to ñaamde haako. Pulaar, a nani? Yo to ñaamde haako. Kaala pulaar, calmina, mbiya salamu aleykum, pulaar. Minen ɗum min nganndi. Salam aleykum. Eyi. Eyi, salam aleykum. Salam aleykum. Yaw. Matin au soir là, comptez combien je dis salam aleykum jusqu'à demain. Asimi, Asimi. Adlo. Mbatte, noon mbatte, jam ñalli. Lui là. Comment on salue? Ah, depuis premier jour là, c'est comme ça il fait, il fait. Ah, oto dillin quoi. Mi dillinaani junngo debbo. Non, mbiɗa anndi, mbiɗa anndi. Non, mi dillinaani junngo debbo ma. Mbiɗa anndi omo yinma. Anndi ko neɗɗo jiɗɗo mo, kono aan noon, waɗ feere njiɗaa mo. No yarata e nder wuuri heni, waɗ feere mbaajoɗaa mo. Non, njiɗmi ko. Fewni ma haa feewi, fewni ma o feewa. Il faut yaade e jamaanu o. Jaɓɓal ngal o yaɓɓata ngal moƴƴaani. Il faut parler français. Non, mi parlani français, hay français gooto mi parlata. Ɗo parlami ko ngonmi ko. A faami? Il faut o change. Kadi mi haaldan ma, kaaldan ma ko joom galle ma o. Taade mo yiɗma. Mo won ma sotem l'amour dans la goƴol virgule félicitaire. Il faut o haalda e ma ko siiri. A fewnuma haw feewi. Hay so taw aɗa oto ñerbini yeeso ma. Non, mi ñerbinani ko noon mbaɗi. Non, non, a ñerbini yeeso ma. Mbaɗa heen kanko no wayni. Ko bone, ko bone. Ana alfa ko ñerbini yeeso makko. Ƴeew ngoɗo yeeso. Eh, arrête de faire comme ça, comme ça, oh. Eh, Oumar, janngin oɗo ɓoornugol moƴƴol. Yo waɗ grand boubou, o waɗa misoor. Tu comprends? O waɗa robbo. Quoi? Aan waɗ misoor, mbaɗa grand boubou. Mbaɗa. Yo no wata o ɗum yini. Fulɓe nganndi. Yo ya o fawre deuxième o. Ɗo ko pulaagu woni ɗo. Toi là, faut changer tes amis là. Hein? Ya, va préparer les secondes. Si c'est deuxième là, les deux là, ils vont pas boire. Va changer le seconde. Il faut changer d'amis, ça c'est pas des amis de. Eh, eh, mon amour, mon amour, Quitte là-bas. Mon amour, t'as cassé le bras de la thé, eh, t'as cassé, ah, eh, t'es morta, 17 ans, le premier là, t'as cassé ça. T'as cassé le bras, quoi. Allah heewi ko tagata. Faye lakara way. Faye lakara way. Fayande moƴƴi de.